يا ربي سلم ثم سلم على النبي أولي شفنا وويل يا ربي سلم ثم سلم على النبي أولي شفنا وويل الله تجيتك oburni daha taga kahonoma bolodongile musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñayi windere feeñjayi ɓataake bindaɗo hoyre-biir jeegom seeɗto hitande ujunnaje nogase nayi ɓataake men faati koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere hettiyankoɓe yewtere mon hettiyankoɓe jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe sénégal mauritanie mali gambi guinée e diaspora o kala moni popɗo woni ɗo min calminima min juurimama min ñaguimama du'a min duwanimama alhamdulillah o jamma beddoɗo henno yogay nokkuji mawninama jamma laylatul qadri mo ganduɗa ko jamma mo ɓuuri mum jangta e kala bangeji en dekki juuɗe faade joomi men goto mo ndeweten mo panditiɗen yo jaabo do'uji ɗi o ɓeydana men jaami kisal e nder windere nde kala ya rabbi alhamdulillah en garti asere hande jokkude tariha meɗen mo gonɗen e dow mum eɗen jaada e musidɗo men giɗo men sehil men ɓi neni men ceerno haali abdoullahi sy e duusidiɓe amen kala nde tawno ko minen kalata onon gone heɗade kono kadi alhamdulillah ko duwotoɗon ko kala ene yetto ene naata e amen ene ɓumna ɓerɗe amen ɗe alhamdulillah ko enen gondi en calmini dendagal jinnaɓe men haɗon ɗo cuuɗi men ndulmaji en calmini ceerno abou baydi kaw e dow enɗam sarɓe e dow enɗam ndulmaji kala en calmini galle makko kala en juurima ɗum suddiɓe makko ɓesgu makko e sehilaɓe makko e yaadiɓe makko kala mum hay goto en ɗaccani jeen ha to wudduru tawen ɗon horsi faati giɗo annabi o giɗo julɓe mamiraɗo moƴƴo nayejo coftuɗo yo duusugo ɓooy alhamdulillah jeen ha to tiggere tawen ɗon weela kosam min calminima e dow inde tiggere naɓe kala ɗo yene ɗo tiggere fulɓe hata tiggere siré e ko sawdi ɗum kala min mbi kisale ɓuural e nden kay yajede yo duumoye
miñiraɗo tedduɗo coftuɗo jaɓɗo wonde miñiraɗo dariɗo darde lang alhamdulillah Mikayilu Ba nden ka guenoye maɗa ceerno Khalidou mi salminima mi juurimama mi wima taw ko jaam nanata to Soringo jaam nanata to Nene ko jaam nanata e dendagal galle o kala ha to ceerno alhamdulillah ɗum nomin calmini Soringo naɓe kala e dow indema kono kadi en calmini dendagal bandiraɓe musidɓe taweteɓe to Libreville Gabon kono ni kadi Alhaji Adama Sall mi nawtuma ha to Jammel walla ni mi nawtuma ha to Sinimale Gabon te mi salmini dendagal bandiraɓe taweteɓe toon to marché Mamboje kala e dow inde maɗa en calmini joom suudu maɗa sohna Dikko Diaw tawete to Dakar kono kadi ɗon ciftorɗen sohna Dikko Sy tawete to Aljanna welede Allah yo ɓeydo e maɗa ha toon to Aljanna en calmini banimen debbo tedduɗo sohna Fadimata Gueye kame joom galle maɗa Abou Wade ɓe kala ko wurdaɓe to Gabo kono ne kadi en calmini sohna Awa Ndaw e joom galle mum Ismaïla Lam moƴƴuɓe tedduɓe sohna Hadja Fasek e galle ma kala e dendagal bandiraɓe e musidɓe wurdaɓe Papa Kane alhamdulillah a nanata fulfulde kono ñallata ko firanede dental mon dental jolfuɓe jooɗiɓe ɗon ɗo luwi onon kala ɗon ketto min calmini on so haaji jomiraɗo ne gasa ɓoyata mbawon nantuɗum ma battu nande ɗum e ɗemgal moɗon wolof mbawon naftorade nde tawno no layri kala ko haaɓe dow wawde wallude julɓe e naftorade e artirde ɗumen e jaɓɓe pewɗe ya rabbi en calmini dendagal bandiraɓe taweteɓe to leydi France kala e dow inde banum debbo Annabi Youssoufa woni sohna Sira Gako banum debbo ceerno Khalidou kono ne kadi en calmini sohna Coumba Sow ha toon to leydi France en beltinima dendagal bandiraɓe kala kono ne kadi sohna Coumba Sow ha toon to Belgique kono ne kadi sohna Coumba Sy e dendagal bandiraɓe kala ceerno Haali mi salmini mi juurimama mi duwanimama mi ñaguimama duwaw mi wima assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu calmina bandiraɓe garani jewte men Seydi Sy ngabbani dow kamo hasno yademo sana Muhammadu worodo winde Seydi Saar mi salmitimama mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof yo kisal Allah e nden kam won e ma mi weltanimama no feewi en jetti Allah gartirɗo en ɗo gam addande men yewtere meɗen nde gonoɗen addude taw ko tarihaji annabaɓe men yo Allah yoɓ moƴƴere en calmini dendagal julɗo ɗo woni kono en gardini e ɗin calminali jinnaɓe men wonɓe sababu wodede men e oɗo aduna en calmini jinnaɗo men tedduɗo Dieynaba Abou Tafsir Mamadou yo Allah junnu gurdam lowa cellal en calmini guiɗo men ceerno men Alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye kono en calmini ceerno Khalil Mbaye guiɗo men sehil men kono en calmini ceerno Abdullahi Khalil guiɗo men sehil meɗen caggal ɗum en calmini kaw Ahmed Tidiane Sakho e kaw Moustapha en calmini dendagal julɗo ɗo wawi wonde aduna he foof en jetti Allah no feewi en calmini Sanjie naɓe Lo Havre naɓe en calmini Évro naɓe kono en calmini Elbef naɓe ceerno Ifra Karfa Sow mi salmini dendagal wonɓe toon foof mi rewni e jungo ma en calmini Tiwo naɓe mawɗo Tamara mi rewni e juuɗe ma calminali en calmini julɗo foof en calmini Soringo naɓe foof en jetti Allah noon
Allah kadi dokkuɗen hawrude oɗo jamma leylatul qadri. En jetti Allah no feewi. En ñaguima Allah kala ko duwa e oɗo jamma yo Allah jabone en Seydi Saar. Yo Allah jabone en kala ko duwa e oɗo jamma. Alhamdulillahi rabbil alamin. En jettiri ɗum Allah no feewi. alhamdulillah. Jamma o ari o tawi ene jaam o ɓenni e jaam. En jettiri ɗum Allah kala ko duwa hen en ñaguima Allah yo Allah waɗan en ko duwa ko foof ko jaaba. Amina ya rabbi. En duwanima windere nde foof, machallah. kono en duwanima musidɓe men heeriɓe ɓe ganduɗa Allah ne waddi meɗen e mabɓe. Alhamdulillah. Yo Allah humto haajuji mabɓe foof. Gure limtuɗen ɗo ɓe kamɓe foof en calminiɓe, kono en calmini tarab naaɓe. Sohna Zeynabou, Hajja Zeynabou Ba, en calminiɓe kamɓe kala. Ha to Moropa sohna Hajja Tarawore en kamɓe foof en calminiɓe, en duwanimaɓe. Mawɗo Diawaril, mawɗo Mariam Tagourla, en calminiɓe kamɓe foof. Mawɗo Aissata Ndiaye Niass, mawɗo Samba Gangue to La Havre e galle mum, mawɗo Ahmad Thiam e galle mum, mawɗo Sharif Mbodje e galle mum, mawɗo bani men debbo Sira Gako, mawɗo Ceerno Ahmadou Sy e galle mum, mawɗo Baba Dawda Thiam e galle mum, mawɗo Baba Samba Gueye e galle mum. En duwima yo Allah yoɓon moƴƴere onon foof, yo Allah hokkon sagoji moɗon. En duwanima dental Mama Wadda e gardugol Ceerno Mamadou Abdoullahi Wadda, yo Allah yoɓ moƴƴere. En duwanima windere nde foof kala goto yo Allah hokku ɗum sago muɗum, wata Allah yejjiɗa hay goto e meɗen Seydi Saar. En calmini fofof en juurima fofof en. Joni noon artirɗema konngol ciftina en to jarannoɗen e on saaha jokken golle Seydi Saar. Ceerno Khalid a jarama, yo Allah yoɓe moƴƴere duwaw mon duwiɗa o kala enen kala en denti en mbi amina ya rabbi. Julɗo yamira tan ko ya duwo Allah o sohli ko jiyaɗo makko nde noddatamo noddiramo no foti noddirede ni o jaabo. Ɗum noon ɗo nodduɗa Allah subhanahu wa taala yoɗo jamma beddoɗo hen o jamma leylatul qadri mo ganduɗa ko jamma mantaɗo, ko jamma kaalaɗo, ko jamma jangtaɗo, ko jamma mo jippi e mum alqur'anil karim mo parnotoɗen haala Allah ngarɗuka. Ceerno Khalidou kala ko duwaɗo Allah koko jaboto. Kadi Ceerno Khalidou ene jeeya e wonde neɗɗo moƴƴo yejjidde hoore mum e jammaji baaɗi ni guura duwanade yimɓe ɓe gowododireɗa ɓe gowodireɗa, yimɓe ɓe gandodirɗa ɓe baddata moƴƴere, ɓe lombodirɗa yiɗɓe ma, ɓe jiɗɗa mijotoɗa ɓe jokkodirɗa, joɗɗa kinkiƴinoɗa jamma, mbala jangtanadeɓe Allah, mbala ñaganadeɓe, mbala donadeɓe jijitani hoore maɗa. ɗum wiyete ko balil tinise. Allah yejjittama. Kono so wonti jamma o fof no worino ko an tan goto, Allah rokkam, Allah dandam, Allah suuram, Allah wannam ni, an tan goto, ha ceerno yo Allah rokku men yejjidde koye men, duwonoɗen yimɓeɓe ha Allah rokkaɓe tan arta e maɗa. Est-ce ɗum ne kadi jaako hen haadimi arde maɗa Ceerno Khalidou eɗen joyiɗo ɓataake goto. Alhamdulillah noon hay so neɗɗo wi en caktu inde mum enen en caktata inde, en caktata inde, en caktata leydi. Kanko wi en tinno kaalen inde makko e wuuro mabɓe, tene kadi ko haalata ko galle mabɓe ne seedi, kono enen kalata tawno en gondi ɗum en jangtata ko inde. Hay so neɗɗo neli en en jiiɗa haal inde hay goto. Ko neɗɗo mettuɗo wurdude kittuɗo kamniɗo soko Allah. Omo jogui comportement weeɓani. Allah rokkima noon suddiɓe ɗiɗo wawɓe muñandemo oɗon comportement, kono noon hay galle o e hoore mum soko Allah, so yalti galle ne feera, so arti galle ne niɓɓiɗa. Allah wurtimo noon jamma fo haadima ko lelade hettade jewte men ɗeɗo buuɗal yurmeende Ceerno Khalidou.
o jooma ko nan ɗo o wondi o waati ha woyi o wi wayi tan kono won tagodi gondi nde Allah nanni e makko ittino wano ni wattimo neɗɗo ɓurɗo newade hande yimɓe. en keeɓi ɓata koye suddi makko jangtiɓe hen, ɓiyi ko afo jangtima hen. hande o wonti neɗɗo ɓurɗo newade, galle o weeli ɗo jiiɗam fof ko omo jala, omo moosa, omo fijje sukaɓe, mo haalde rewɓe. teni wona wuuro mabɓe, wona leegal mabɓe, wona guiƴiken, ala fof meɗoɗo andirdemo ɗum ceerno Khalil. guitam gaddi gonɗi goymi miccimi noon mbimi alhamdulillah. so tawi an tago Allah ngo Allah rokkima a yiyani o, a andamo, a anda ɗo woni, haalullaji mbawi lombodirde nde ɗo yewtere ha takti neɗɗo ceerno Khalid, ko yettude Allah ndeke eɗen mbawi taktade koye meɗen. ndeke ko Allah wi ciftine julɓe ɓe, ene naftaɓe, ene fewnaɓe, ene artire woto tampe haalde ko, ndek ko ni wayi. ɗum noon alhamdulillah ko yettude Allah, ko yidde yettinde ɓattaki ma tan. kono soko Allah mi wawa saktu inde, mi wawa saktu wuuro. ɗum noon yo duumo yo juut, hay mine kaalowo e hoore mum mbaɗa takto hooram e nder haala he. mi haala mi gayna mi hetto mi takto hen hooram, alhamdulillah ko yettude Allah machallah. ɗum noon yo Allah rokku men moƴƴude e newade nde tan Allah wiyete ko laɗif. yo Allah rokku men hutorande ɗo hen inde Allah. ceerno Khalid mi salminima mi juurimama. gonɗen koye tarih baba annabi Ibrahim, caggal nde o nawi Hajara e ɗe ceene, ha Ismaila mawni waɗi galle, ha Ismaila resi, ha Hajara yalti aduna. en daji ɗon koyɗe men, en duttitima caggal ngam yurnitoyade o kefere bonɗo biyetenoɗo Namrouge e ngan sanga ceerno Khalidou. bisimilla maɗa. waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no feewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere. to gonɗa foof mi ñaguima Allah yo kisal Allah e nden kamum won ema. alhamdulillah en jetti Allah, Allah gartirɗo en ɗo kadi hande e wawde addande en jewte men no gownoɗen waɗirde. en calmini baba Sil Dumboj, kono en calmini kaw Yahya e kaw Seydou. Seydi Sara mi weltanimama no feewi ɗo mbiɗa ɗo ko ɗon tigui goppirnoɗen, kono hande duttantoɗen ko Namrouge. eɗen gandi qissa annabi Ibrahima. Namrouge ene jogui hen guesa timmuba to banggue bonande muɗum, kono eɗen gandi Namrouge wonko wadde Ibrahima, kadi eɗen gandi Namrouge oɗo kuɗaɗo Allah ene jogui ko bonni ha heewi. Namrouge ko kanko woni gaɗiɗo wonde jabbariyanke e dow leydi he. Namrouge o jeeya ko e nayo laaminoɓe leydi ndi, tuggi to leydi tuggi e to leydi haaɗi. en meeɗi haaldeɓe koɓe nayo, ɗiɗo hen ko julɓe, ɗiɗo heddiɓe wona julɓe, ɗiɗo ɓe gona julɓe ɓe oɗon Namrouge ko e ɓen jeeya. eɗen gandi o waddi e annabi Ibrahima alayhi salatu wassalam. en kaali ko kanko woni mo ganduɗa ko awwalu man tajabbara fil ard, kanko woni gadiɗo wonde dundariyanke bonɗo e dow leydi he. kanko Namrouge ko kanko adi nodditade Allah. kanko Namrouge o nodditima Allahu wonde ko kanko woni Allah, Allah goɗɗo wodani ko wona kanko. kanko Namrouge nde yeehi ha leydi makko waɗi hokkere bonde, kanko Namrouge e on ɗon saaha o dañi sembe e ko noddito Allahu ngu. caggal hokkere waɗi e leydi he, ala fof ɗo ñamde dañete so wona e dow leydi maɓɓe he.
e nder leydi ndi kadi ala ɗo dañete so wona ɗo makko ɗo ko kanko tan jogii ko ñaame taw hokkere bonde ene waɗi e leydi maɓɓe he kono eɗen gandi o waddi e ibrahima geɗe ɗiɗi ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. a jarama ceerno Khalidou Abdullahi Sy tumane gartanɗa men e jubbande oɗo hen namarousa mo ganduɗa en ɗaccina ɗum caggal jokkuɗen qissa baba annabi Ibrahima ha yimɓe ɓuuri wawde famde waɗi ko lappi lappi o nodditima Allahu o woni dundariyanke e dow leydi he o nodditima ko jeeya neɗɗo noon fotani yitade hoore mum kala neɗɗo jiitiɗo hoore mum Allah holluma hoore mum neɗɗo yo rento yitade hoore mum ceerno Khalidou duuɓi kokke ngari koto makko ɗo tan guura dañoto eskey holko waddi ɗon e yimɓe makko e ɗen kokke holno gardi haw fiiti becce ha o yamiri yimɓeɓe yo mbaɗanmo gueɗal ngal Allah subahana taala fonno waɗanede. ay Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof ya wona jaam en calmini Baba Samba Gueye e nen manguel en calminiɓe no feewi e banam debbo Rahmatullahi Gueye. Seydi Saar ko mbiɗen ko kokke garno duuɓi kokke bonde garno e leydi maɓɓe e on ɗon saaha hokkere nde tampiniɓe no feewi e on ɗon saaha namarousa noon ko kañum wonno lamɗo e on saaha caggal o wari bam makko hay bam makko mo wari o ko bam makko to banggue sifa bam makko to banggue gonka bam makko to banggue miijoji bam makko to banggue gonka bam makko to banggue sikke kono wona bam makko tigui rigui jibinɗomo oɗo biyeteɗo Kanaan jibinanimo tigui rigui Kanaan biyeteɗo ko bammum Namarous kanko ko dimaro o meeɗa jibinde eɗen gandi debbo dimaro ene woodi gorko dimaro ene woodi Kanaan ko dimaro nde nene makko noon huuli bam makko ko lamɗo mawɗo nene makko huuli noon so tawi dañani ɓiɗɗo so tawi babiraɗo o sankima laamu ngu fatata ko banggue goɗɗo e on saaha nene makko hibidi hoore mum gorko goɗɗo taw kala ko babiraɗo o jogui woto pertirdeɓe o jibina hen kanko oɗo Namarous o wiya ko ɓi Kanaan kono noon o wona ɓi Kanaan taw ko gonga e gonga caggal ɗum o jibinama o mawni ko kanko ni kisa wattidi warde babiraɗo o caggal nde o woni jabbariyanke mawɗo kanko namo elle en kaali ɗum to hoore yewtere men to gila balɗe gadana e korka joni noon duuɓi kokke ngari duuɓi kokke ɗi kala mo arani ɗo makko ɗo a wawa dañde ko ñamoyɗa kanko oɗo Namarous mo kalten en kaalinomo to hoore yewtere to en kaltatmo sibi kanko o mayino holno mayri eɗen gandi o waddi e annabi Ibrahima gueɗe ɗiɗi fodde no mbiɗen nane ni ma en gartu e majje kanƴe ɗiɗi kala ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou alhamdulillah yo Allah norden gandal ngal eɗen gandi duuɓi kokke en nani ɗum e nder qissa annabi Yusufa alayhi salam kadi duuɓi kokke ɗo ngari e sanga baba annabi Ibrahima kadi eɗen nananno mawɓe men ne kaala duuɓi kokke garino yimɓe keega ha mbatti ñamde kakoli kala puɗoji e ladde alhamdulillah yettude Allah enen e nder yonta men en nana tan duuɓi kokke kono hayso asamane o wukkitani diƴƴe mum
hokke mbaɗi kono en tinani heege no mawɓe ɓe tiniranno nden heege ni. ɗum ɗo henno noon ɓalli men kala ene poti jangtade yettude Allah e nemaji ɗi Allah waɗani oɗo yonta kewmi haalde ko kala yonta mo Allah tanno oɗo yonta tan hawri e nema mawɗo barkinori barkeji ɓen ɓennuɓe kono kadi wonkoɓe jariborete so ɓe ndenaki ɗum jeeta sababu yaade ɓe jeyge yoɓe ndento ɓe jurnito ceerno Khalidou duuɓi kokke ngari ko kanko tan jogui nguura ko watti yamirde yimɓeɓe beele keeɓa nguura. mi salmitimama lawol gongol Seydi Saar, mi weltanimama no feewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere. En calminiɗo ceerno Samba Gangue e sohna Khadijatou e ceerno Ahmadou Thiam e sohna Aissatou Ndiaye. alhamdulillah Seydi Saar, hokkere mawde waɗi e leydi mabɓe. joni noon yimɓe wuuro ɓe pop kala pinɗo damanat galle Namarous ko toon tan ñamde woni, ñamde ala banggue gonɗo. e hoddiro Allah e bawɗe muɗum nde ɗum waɗi yimɓe ne gara ene ƴeewa ko ñaami, jeeyaɓe e wuuro maɓɓe he e jeeyaɓe gure goɗɗe ha juuti. yimɓe gure goɗɗude mbatti arde taw nani so tawi ngariɗo makko ɗo omo totta ñamde kanko Namarous. so tawi neɗɗo ari noon kanko Namarous o wiyata ɗum ko yo neɗɗo o sujjanmo taw, yo neɗɗo o sujjanmo hade makko yeyde ɗum ko ñaami. wa kana la yabi'u ahadan shay'a hatta yasjuda lahu wa yaqulu lahu anta rabbi. hay goto o yeyata ko ñaami so wona sujjanamo. sa ari o wiyata ko sujjanam, sa sujjanimo a gasni o wima yaawi ko an woni joomam, mbiyamo noon an woni joomam. so neɗɗo wimo noon o e on saaha o fuɗɗo yeyde ɗum ñamde o ɓeydano ɗum, on saaha jomum yaha ñamoya. ko ni o woori e on ɗon saaha. joni noon hankkadi ko gor wocci sa darima tan, sa yalti galle ma tan a ƴeeɗ yimɓe ene ndondi boluji mumen walla ko nandi hen, ene jahane ɗaɓɓoya ñamde to Namarous bun Kanaan. ko e ɗum annabi Ibrahima kañumne hoore mum nde arti, nde ari e wuuro he sohli ñamde, tawi ala to ñamde woni so wona galle Namarous. o wiya ñamde heɓoto tan ko galle Namarous. kala mo yahani toon heɓata ko ñaami Seydi Saar. joni noon kanko ne o felliti yidde yaade toon no yimɓe ɓe jarata toon ni gam ƴeewoyde kanko ne mbete omo daña toon ko ñaami kanko annabi Ibrahima. Seydi Saar, konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou ɗo konngol ngol artiɗam ɗo en calminiɗo hen kaw Yahya, kaw Seydou ha toon to Gambi, kaw Yahya ha toon to Tiwan Peul, kono kadi baba Sildu Mbodj taweteɗo ha to Dakar lamorgo leydi Sénégal. kono kadi ko ɗon calminten dendagal bafatanaɓe kala, dendagal ngaabu kala, ko noon kadi dendagal fasnaɓe kala. ceerno Khalidou, Guinée Bissau fulɓe tedduɓe, fulɓe horsuɓe, fulɓe labtuɓe, kono kadi diiniyankoɓe yiɗɓe fulfulde, yiɗɓe l'islam, heɗotoɓe en no feewi ene tawe toon hakkude bafata e ngaabu fas ha fayanma Bissau. kamɓe pop noon calminal maɓe en pawi ɗum e dow inde guiɗo men, ceerno men, korsuɗo men, jangguino Qur'anil Karim ngana, woni ceerno Aliou Diawo, kame ceerno Abdoul Kande, kono kadi alhaji Demba Kande walla mbiyen Alpha
mi salmini galle o kala haton to Bisaw. ceerno Khalid Abdullahi Sy oɗon Namrouza jaɓɓal ngal wo jogui ngal e sifa kala mo sujjinanimo heɓata nguura fedde makko nan ɗo e nder rendo ngo ha heewi kala garowo e ma ene ɗaɓɓikino e ma hunde aɗa ɗaɓɓikino e makko hunde a jeeyama e nde ɗo fedde en jogui woni yimɓe sa fewni dossier ji maɗa a addi aɗa ɗaɓɓa golle ɓe mbaɗanma ko santage surtout so tawi ka debbo jiitiniɗo ɗum tagui hande rewɓe ne tampi e nder société men janggal hakke won nokku so jeehi ɗaɓɓoyde golle so gari so tawi ɗon gorko cosoho ɗaɓɓirtuma ko goɗɗum sa salima tagga dossier ma weddoɗa won hewɓe jangguinoɓe hande ene bonna ko fati banggue sukaɓeɓe to banggue concours aji mabɓe gam rewde guuto suka debbo o ɗaɓɓiri ɗum salima o yofto e ndiɗon mbaadi foof koye fedde Namrouza neɗɗo arayma guitimum ne gojji o ñagoma hunde pamɗinamo ha jiiɗa an hoore maɗa surtudemo walla wondude makko walla gueɗe goɗɗe pop koye fedde Namrouza ɗum noon ɗeɗo gueɗe kala ko gueɗe poɗɗe rentede renno ngo neɗɗo sa nobi ɗum tan haalan nobi ɗum kono woto fiidir gollal e gollal gam yidde hebde jomum wadde santage ɗum woni ko waɗata yimɓe waɗa yimɓe santage on cujjat mi rokka moon santage moƴƴani kala ko woni santage Allah yalti hen a wonta dañ Allah ha abadan hankkadi ko seyɗani homtanma ha daña hen ko fewani cikka noon ka jontaɗo julɗo baɗɗo fayida juulowo korowo kono gonɗo e homtede neɗɗo ne homte aɗa sikka ka julɗo taw gonɗa koye homtede aɗa jabani duwaw taw ko seyɗani jabontoma gonɗa koye homtede aɗa fiito becce aɗa yonta aɗa yooɗi aɗa waɗa kala ko beɗeɗa yimɓe ne cikkuma koye Allah gonduɗa taw noon ko seyɗani homtanma ɗum tagui noon mbimi ceerno Khalid yo Allah dandu wajotoɓe hersude janggo e jeese ɓen wajeteɓe yimɓe naata aljanna tan lemo jiyani o ndeke yo kaari nanto henna kaari ko waɗanno ga ko fewani yo Allah dandu en hen ya rabbi ceerno Khalidou yimɓe nana gara ha Allah addi baba annabi Ibrahim ɗo Namrouza ɗo holko annabi Ibrahima wadde makko kanko ɗo hen Namrouza. mi salmitimama lawol gongol Seydi Saar mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof mi ñaguima Allah yo kisal Allah e nden ko mum won e ma en calmini ceerno Sharif Mbodj en calmini sohna Soda Konté Ibrahima alayhi salatu wassalam kankone o ari galle Namrouza mbete kankone omo wawa ɗaɓɓude ko ñaami o sooda ko ñaami o ñaamoya no yimɓe heddiɓe foof ni kanko Ibrahima o ari ha galle Namrouza o naati galle Namrouza wa waqafa bayna yadayhi arafahu Namrouza o dari yeeso Namrouza ɗo caggal o yettima galle o Namrouza heptinimo nde Namrouza heptinimo Namrouza heɓiti wimo ya Ibrahimu man ana e hema Ibrahimu min holi mino o wini Ibrahima kanko Namrouza Ibrahima heɓiti wimo fa qala lahu Ibrahim anta abdun an ka maccuɗo Allah jeyaɗo e nder maccuɓe Allah subhanahu wa ta'ala Ibrahima wimo dani ka maccuɗo e nder maccuɓe Allah o wi noon ɗum hawi Namrouza waɗani Allah goɗɗo ene woodi so wona kañum Namrouza heɓiti wimo aɗa andi ko jinmi mbaɗa andi ko adduma ɗo ko noon ene jogii sharɗiyeji ene jogii no ɗum heɓorto taw sharɗi gadiɗo ko cujjanami sa gasni sujjandemi kuccitayam mbiya ko min woni Allah ma o wini Ibrahima heɓiti wimo la yambaghi sujuda
illa lirabbi lmabud, handani e sujjanede so wona Allah goto deweteɗo o kanduɗo e rewede o, on goto handi e sujjanede, min ko on tan cujjanammi. Namarus heɓɓiti wimo i mbiɗa hol kandu sujjanede. Ibrahima wi hani sujjanede ko Allah mo ganduɗa ko kañum jeeyi dewal, kañum goto pandinɗo dewal o, mo ganduɗa kañum goto hani rewede o, ko on tan cujjanami. Ɗum noon Seydi Saar, konngol arti e ma e on saaha jokken golle. a jarama seydi Sy ceerno Khalidou. hande neɗɗo kalde o fini o juuli o gayni yo ñaago Allah yo Allah dandumo e bewde e dow leydi Allah ndi, nde tawno ko bewre addatɗe ɗo henne gueɗe. hande aɗa fina tan Allah ne rokkuma posma ne teddi, galle ma ne yooɗi, aɗa selli, ko jiɗɗa kala aɗa heɓa tan bewa. cikka ɗum bonata abadan. bewa bewgol ɓurtugol, jaɓɓa felo ngo ganduɗa ka nandikinoɗe diini yanke walla goɗɗum, kono aɗa waɗa gueɗe ɗe ganduɗa hay hande ɓiɓɓe hefere ɓe mbatta ɗen gueɗe. ɗum noon ne moƴƴi yimɓeɓe ɓe gona tan yimɓe julɓe, ɓe peewa, ɓe moƴƴina nder e boowal kala. en kaɗa ko wuurde gurdam moƴƴam e welnere e sifa gonagal e sifa pine e ñeeñe men, nde tawno ko ɗum woni ko ñaaƴirten. kono noon alay saago moƴƴen ceerten won e gueɗe ɗe ganduɗa ene joofo ko wayno santage, ha tenti ballen rewɓe ɓe soɓe jiiɗi dañde golle, ha tenti noon to banggue gouvernement ji ɗi e banggue société ji ɗi, privé o e public o kala. ceerno Khalid Abdullahi Sy Namrouza haali ko baba annabi Ibrahima hettimo gayni, holko Ibrahima jaabimo. Mi salmitimama lawol gongol Seydi Saar, mi weltanimama no feewi. En calminiɗo ceerno Ahmadou Sy ha tollo Havre, kanko e galle makko. sohna Fadimatu Konnate mi salminima no feewi. mi weltanimama Seydi Saar e on ɗon saaha kanko Namaruz mbiɗa holko jaabi nde Ibrahima wimo wonde handi e sujuude e sujjanede tan ko Allah goto pandinɗo dewal kanduɗo e rewede o. kanko Namaruz o heɓɓiti o wi Ibrahima hol gonɗo Allah kanɗo rewede kanduɗo e sujud ko holi on, sibi kanko o waɗani Allah goɗɗo ina woodi ko wona kanko. Ibrahima heɓɓiti wimo Allah goto mo ganduɗa kanduɗo e rewede o, on woni mo ganduɗa ko kañum jogui gurdam. ay kala ko jiiɗa ene wuuri, ene waɗi fittanu, ene yaaha. o yeey o wi ko nanni e ko yahata ɗon ko wuuri ko wurnimo ko, Allah mo mbiyatmi o ko on nanni e ɗum ɗo ko wuuri ha wawi wuurde. ko wonata sababu hunde wuura ko, o yeey o wi ko oɗo Allah waɗi ɗum e kala ko wuuri. o wi kadi kala ko jiiɗa aɗa maayi, o yeey o wi ko on ɗon Allah sorti ko maayi ko, nde o sorti ko maayi ko, jaafoɗon, on Allah sorti ko wurnanno nduɗon fittandu ko, nduɗon fittandu maayi. ay on wurnata kala ko wuuri, on warata kala ko maayi, on noon ko on handi e rewede, wona an o. ay ko ɗo henne Namaruz wi ala ɗum kay wona haala, o wi aha ko haala, o wi wurnude e warde kay ɗum tiiɗani. Ibrahima wi alani tiiɗi, sibi an a wawa ɗum. o wi ala mbiɗa wawi. o noddi worɓe ɗiɗo kanko Namaruz koɓe gar gay, ɓe gari. o wi Ibrahima dar. o wi dar ɓeɗo ɗiɗo wona yiiɓe. o wi aha. kanko Namaruz o wari hen goto ha ɓuuɓi to darinoɗo, o woppiti goɗɗo wi an yah. o wari oya,
o ɗacci oɗo wiya Seydi Saar konngol arti e ma e on sahaa jokken golle. est ce que mor namrouse o boni feere est ce que aduna ceerno Khalidou hombonaɓe kala ne calminma hombonaɓe Velingara-naɓe ene tawi nder leydi Gambi calminma no feewi saare walla mbiyen wulli hirnangue e wulli funnangue kamɓe kala ɓe calminma aɓe ketto yewtere nde no feewi kono kadi saare Gueɗa min calmini on min juurima on saare Suuna saare Demba Wulli Wesde Kanape Bohum Ñamanari ko noonne kadi saare Alpha saare Touba ɗon calminten joom suudu ceerno Bakary Aliou Dialalo Ba sohna Aissata Sow min calminima e dendagal koreji men taweteɓe to Gambi ha toon to Banjul kono kadi en jejjita en Farmata ceerno Ba kamɓe Mamadou ceerno Ba mi salmini moon mi salmini Khalifa galle no moƴƴi koddanen Abouba Capital FM en calmini dendagal Gambinaɓe kala en juurima ɗumen e dow inde moɗon Mamadou Sane min calminima ha toon to saare Gueɗa aynaɓe Ngana min beltinima on no fewi ceerno Khalid Abdullahi Sy ko o tigui boni feere mbaɗa neɗɗo acca neɗɗo ceerno Khalid caggal o waɗi ngal baɗal holko Ibrahima wimo ɗon. Seydi Saar mi salmitimama mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof ya wona jaam en calmini banam debbo Sira Gako kono en calmini Baba Dawda e nden munoyi calminiɓe no feewi a jarama mi weltanimama no feewi namdal ma kanko Namorouse nde o wari hen gorko goto o woppi keddiɗo o wi an yaah o wi Ibrahima wimo nam o wiyay ko mbinomami ko tiiɗani sibi ay oɗo joni mi wari ɗum ay oya mi woppi ɗum nene yaaha ko Allah ma o watta ko min mbiɗo wawi ɗum Ibrahima wala a wawa wona ɗum ɗo woni ko kalanmami ko ala an oɗo tawɗa kene wuuri wona no wurnimo mo mbarɗa o kay wona ni kay ala donkuɗo ɗum wona ngoɗo wargo ala aya joni ko ni mbaɗɗa jungo ma joni noon annabi Ibrahima yiide haala mabɓe raɓɓiɗa Seydi Saar sibo tawi oɗo ko jabbari yanki wonno waɗat tan oɗon wawi wadde gueɗe kewɗe o yiiɗi raɓɓiɗinde haala mabɓe hujja mabɓe raɓɓiɗa ɓe mbasa junnude ha ɓurta Seydi Saar o wi mi haalama gueɗel gotel Namorouse wi bisimilla o wi joomam o kanko so omo funna nangue ngue o funnirtangue ko funnague o wi eyyi o wi aɗa andi ko jimmi ɓayde an mbiɗa ka Allah o wi eyyi o wi ballami tan gue fuɗɗira hirnangue ay janggo subaka yo nangue ngue fuɗɗira hirnangue ɗum tan cohlumi ay nden noon so tawi ɗum woodi tan mami andu ka Allah min mo mbiyatmi ko joomam o mo dallinortomi o on subaka foof o ittirta nangue ngue ko banggue funnague gue faye hirnangue joni aɗa andi ko jinmi an balla en tan nangue ngue ummo janggo subaka sen pini tan yo nangue ummo to banggue hirnangue an gue faya funnague ɗum tan cohlumi ɗon tan o janga fomo andi o ala eko Ibrahima sakkiti haalde ɗo ko hujja omo andi kam ɗum ala fo ɗo rewata Ibrahima noon ko kañum waɗiri ni gam yidde haala mabɓe raɓɓiɗa gonga o yaawa feeñde on saaha o janga o muga o ronki jabade ɗum noon mboɗo andi Seydi Saar ko ɗo yewtere men haadata hande haala hokken hawrude janggo so haaji jamiraɗo inchallah inchallahu taala jokken golle men koye tampere wona saabi
oɗo jamma ɓennuɗo ko jamma leylatul qadri wonano en jetti Allah alhamdulillah wonko waɗa hen won golle gollaɗe hen eɗen ɗamini moƴƴere Allah subhanahu wa taala waɗama duwowuji windere nde foof duwanama en ñaguima Allah subhanahu wa taala moƴƴere moftide e oɗo jamma leylatul qadri yo Allah wanju ɗum e dendagal julɓe no mbawi wonde aduna he kala amina ya rabbal alamin amin ya rabbi Allah de moƴƴere mum ne yaaji omo heewi dokke omo mawni dokke inna allaha dul fadli innahu la du fadlin ala nnasi wallahi ɓural makko kanko Allah suba ko joom ɓural e dow yimɓe omo jogui ɓural ngal ganduɗa e ngal hubtidina yimɓeɓe taw elle ngal memaka caggal nde rokki yimɓeɓe est-ce que kanko wiyata dul fadli l adim en ñaguima Allah ɗen makko ɓuure mawɗe yo wanju e dendagal julɗo ɗo woni e aduna he kala en ñaguimomo kanko Allah subhanahu wa taala alhamdulillah wota Allah yejjid hay julɗo goto sowona o waɗano ɗum moƴƴere e ndeɗo hitande amina ya rabbal alamin kala julɗo ɗo woni kala ko meeɗi yiilade o ronki hebde yo Allah newnamo ɗum e kaɗo korke so ma yi allah alhamdulillah yo Allah newnu foof kala ko sattuno yo Allah newnu gam nduɗo lewru tedduno gam deftere makko teddune gam annabi makko tedduɗo o sallllahu alayhi wa sallam en duwanima julɗo foof seydi Saar kadi en ñaguimaɓe du'aw kamɓene enen foof kamɓe foof en ñaguimaɓe du'aw mine ma en duwanimaɓe en ñaguimaɓe du'aw kadi an mi duwanimama seydi Saar mboɗa andi ñande foof koye duwanade mi gonɗa min mi ñande foof koye duwanade mi gonmi alhamdulillah en jettiri ɗum Allah en jettiri ɗum Allah no fewi en jetti Allah no fewi alhamdulillah kebbinen ko jetteten Allah noon ko e ɗum Allah ɓeydanta en ko jettirɗen mo ko noon Allah wino e Qur'anil Karim la in shakartum la azidannakum so manti kam e ko dokkumi on tan mi ɓeydana on goɗɗum ɗum noon mantin Allah Allah ɓeydana en e moƴƴereji mum en ñaguima Allah yo Allah wanju e men moƴƴereji mum taw ko e dendagal julɓe hay goto wota Allah yejjid barke annabi sallllahu alayhi wa sallam yo Allah ɗaccenen mawɓe men ɓe Allah ɓoyna duuso mabɓe e meɗen yo Allah yurmo mayɓe men foof kala e men dumbaɗo yo Allah ɗaccit ɗum yo Allah wat ɗacce arta kadi e koreji mum e bandiraɓe mum ɓe cellani men yo Allah sellinɓe kala gonduɗo rafi ne tampin ɗum yo Allah ittan ɗum rafi o yo Allah moƴƴan en gila e aduna ha e lahara oɗon jarlo oɗon jaafo seydi Saar mi woppuma ha janggo so Allah jaaɓi en calmini ceerno Ousmane Ly yo Allah yoɓe moƴƴere yewtere men hanki en beltanimomo no fewi yo Allah yommo moƴƴere en mbimo seydi Ly ɗum noon yo Allah hokken hawde e janggo inchallah assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh يا ربي سلم ثم سلم على النبي أموالي شفنا وويل يا ربي سلم ثم سلم على النبي أموالي est ce que ceerno Khalidou a jarama oɗo hen duwa omo jari million ngaji omo jari gayi omo jari nayyi omo jari otoji omo jari galleji nde tawno ko jabaɗo a jarama yo Allah yo moƴƴere duwa baɗani welde yaltata so wona e ɓernde lamde Allah noon hoɗata so wona e ɓernde Allah kadi heƴata so wona e ɓernde lamde ski o duwaw o wawa yaltude so wona e ɓernde lamde Allah hoɗata so wona e ɓernde kadi o heƴata so wona e ɓernde lamde ɗum noon ɓernde lamde kadi wawi tan wiide amina Allah jaabo o duwaw ɗum noon min mbi amina sabu mbaɗa andi ɓernde ma nde ne laaɓi minne kadi mbaɗa andi ɓernde nde tun wayno ɗum noon sa duwima enen pop en mbi amina tan Allah jaaboto a jarama noon yo Allah yo moƴƴere jarama tigui rigui saabu
Allah yimɓe e barke Allah kono elle ɓe ganda barke Allah saabu guurɗen ko barke Allah guurɗen ko barke Allah ko barke Allah neyɓatay men guuren saabu barke Allah neyɓay barme men defen deften barme o waɗe mbolyon tumbude sukaɓe tumbude babiraɓe tumbude rewɓe tumbude sagataɓe fof yalti koyo barme kamɓe fof ɓe ñaama ɓe kaara yani haaɓe kedda taw ganduɗa wonmo barke Allah yettaki e mum woni barke Allah neyɓani mum on wawi ñamde on barme ha laaɓa kono enen kala ñaamen hen hakkedden guitta temedde walla temedde nayyi cooda liikone fata to caaha galle fof no worno humto hen tene ɓe kaara hen saabu barke Allah mbiyeten barke Allah ko o naati hen barke o heewa e reedu maɗa yimɓe guuri ko barke Allah a jarama seydi Sy yo barke Allah o naate men ha ɓeyde saabu sa ƴeewi aduna o yettima hedde milliard uji 8 ko fayi bani adama aɓe ñaama aɓe jara aɓe cafro aɓe guuri moƴƴam ko barke Allah tan neyɓata e aduna he ɗum so natti moƴƴani ko kokke bonɗe dumoto e meɗen yo Allah dandu en hen ya rabbi yo Allah yaafo mayɓe julɓe kala ceerno Mouhamadoul Amin Ly e ceerno Daouda Ly ha to leydi Gambi mi salmini mon mi juurima mon ɗo gonɗo ɗon ketto yewtere buuɗal yurmeende on calminama on juurama on jettama beltanama no feewi Fatou Sow leydi Gambi min calminima min juurimama ha toon to États-Unis de Amérique kono kadi en calmini dendagal bandiraɓe e musidɓe kala alhamdulillah en beltima no feewi en beltinima dendagal waɗoɓe moƴƴere kalde ɗo mbaɗo moƴƴere ɗo gonɗa ɗo amin beltanima amin jiiya moƴƴere ma kadi moƴƴere ma ne yetto amin so jungo ma so duwaw ma so fandare wadde so yidde wadde so rutti kadi waɗi fof noon woni hen ɓuural ngal tan ko Allah ne yiya nelaɗo ne yiya moƴƴuɓe ne jiiya yo Allah yoɓe hen moƴƴere ya rabbi dande welde nde ko musidɗo moon ceerno Ousmane Ly gorko mo Domgari Diaw a jarama seydi Ly yo Allah yoɓe moƴƴere tarikh belɗo ha heeƴay ɓerɗe men mbawen yerodirmi aduna men beele peewen ko ceerno Haali Abdullahi Sy gorko mo Soringo to kaɓirde to ha ɓuura wawde regade to lawre mon YouTube hewɓe hannde ko toon batti yebde yewtere nde walla laara ɗum toon ko musidɗo men ceerno Saydou Abouba min calmini ceerno Haali Abouba e ceerno Ibrahima Saydou Kane ha toon to cuuɗi meɗen Luksayba Gorgol ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon ɗoɓe guinol golle ɗe beele heɓa hen gandal ko musidɗo moon Sar Abdullahi Saar gorko mon dulmaji ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musibam tedduɓe jango woroɗo winde jettoɗen godani wakan o kala julel mo sabu mum woodi winde jettoɗen godani ko tagɗo kala julel mo sabu mum woodi winde holko mo jiɗata Allah yidema gañamo gañeɗa holko mo jiɗata Allah yidema gañamo gañeɗa wasalam holko mo jiɗata Allah yidema gañamo gañeɗa ko ɓurɗo